Jamhira mon bandiraɓe selaɓe heɗotoɓe radio Joe Sare en garti hande oɗo ñalawma aljuma hawri ko 4 lewru avril hitande ujunnaji 2025 habaruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuri mawɗo jiɗɗen ko toon to États-Unis ma en ƴeewa haalde ko fati politique non ko ƴeewde kadi ko hesɗi ko laamu makko Donald Trump ko siftinde on tan e wayno oɗo saha joni ko ɓuuri tampindeɓe ko haaluji guiɗe e nguɗo bortugo ɓe ndenduno hen taw ko journaliste goto ɓeyda hen habaruji men international ko ɓuuri hewde hen ko toon to Sénégal ɗum noon ko hannde woni anniversaire walla manditare leydi Sénégal ƴeewen kadi hokko on ko gardiɗo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hol discours makko ƴeewen no ruttitade toɓɓe par toɓɓe holko haali ko fati hen duuɓi garoji duuɓi 4 garoji ko fati hedde koyde laamu makko ɗum woni titre jam ɓuuri mawde ɗo le journal ma en garda détail muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Joe Sare Jamhira mon siftinde on tan ko hande ko aljuma 4 lewru avril hitande ujunnaji 2025 ko yafnaɗo on kadi woni oɗo dumunde foof en gonano jooɗiɓe ɗum woni onon fof ɗo jallo jaafo guila ko tarte hen ko haalte hen fewani habaruji men d' abord haade men nande habaruji ko fati e weeyo siftinde on tan ko ɗe balmayɓe ɓinne wayno ko tuuɓoji goni ko diwan Ohio Indiana ene wonde Kentucky donc wonande oɗo jamma aljuma ha yettima samedi suba en wayno toɓoji ko continue ɗum noon ko rentade wonande surtout ñalawma samedi oɗo en ɗamina toɓoji ma kew doole kadi ma gonde keneɗi 20 degré Celsius jarten oɗo ñalawma hande ɗum noon ko température o ma tello e ñande dimanche ha yetto e 9 degré kadi toɓogo ma continue ko toɓoji kadi ma puɗɗito kadi ñande alarba garo yonte alarba nde en donc alarba ha samedi kadi ma toɓoji ɓamta habaruji men ko fati politique kono kanko Donald Trump mon continue hande haareji makko contre en wayno ko ɓuuri haalede oɗo saha joni won ko oɗo scandale bannoɗo yontere ɓennude to ɗum noon ko taw kamɓe wonɓe toon to Maison Blanche surtout henna kanko gardiɗo défense kanko gardiɗo justice ene wonde en hohoɓe hewɓe ganduɗa waajitoɓe men ko mbiyata jeeyaɓe batu ɗeɓe ndendduno eɓe kaala ko fati attaque moɓe mbanno toon to Yémen donc par heure en taw to journaliste goto jeeyaɗo Atlantique ne ɓeyda hen ɗum noon ko ɗum woni ko haalta oɗo saha joni tumnade kadi CNN ko haali mbi wonde ko surtout yenne tuggi hitande ujunnaji 2016 ha yetti hitande ujunnaji 2024 kamɓe ardiɓe oɗo saha joni justice hono kanko Pam Bondi kanko gardiɗo FBI hono directeur Kash Patel e kanko kadi gardiɗo adjoint directeur FBI hono kanko Dan Bogino e kanko kadi oɗo saha joni gardiɗo toon to justice mo banggue laamu mbiyata ko yes attorney hono mbiyata Ed Martin e yiyanomi e ɗiɗo duuɓi ɓe ɗiɗi ɓe kalanno ko fate surtout henna takkude Hillary Clinton e takkude kadi kanko président Joe Biden wonde ko Hillary Clinton e nder nde wonno den ministére toppitiɗo ko fate affaires étrangères ene wayno hutrinoma ordinateur muɗum personnel walla email muɗum personnel pour wadde hen gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko secret ko fate surtout hen ambassade mabɓe gonnoɗo toon to Libye walla haare wonnode toon to Libye oɗon saaha ɓe mbiyanno ko kanko Hillary Clinton foti ñaawede eɓe joktoro kadi wono kanko cuɓanoɗo yo enquête o président Joe Biden o ene wayno kanko hoore makko holko woni sababu o jaɓani wiide Joe Biden won document ji tawnoɗi galle mumen kañum hoore mumen foti ñaawire ɗiɗo document ji donc ene wayno ko kanko surtout Patel o wi wonde ko oɗon cuɓanoɗo yo enquête Biden hono kanko biyeteɗo special counsel biyete Robert Hur ene wayno kanko hoore makko e woppi Joe Biden tan dow mere donc e oɗo saha joni kamɓe fof ɓeɗe namde oɗo saha joni holkoɓe kalata ko fate ɗiɗo nguɗo batu jaltungu taw kamɓe koye mabɓe eɓe nanni hen yimɓe ɓe ganduɗa henna taw gan jeeyaka e laamu eɓe kadi eɓe kutori henna kadi kutorgal signal ngal laamu yamirani yo hutere meeɗani hutorede holkoɓe kalata donc oɗo saha joni eɓeɗe deeƴi kanko Pam Bondi noon mon haala wi wonde d' abord ko foti haalede ko fate janggol kamɓe États-Unis attaque moɓe mbaɗi toon to Yémen o ɓe dañi hen succès kono noon ne wayno ko kala kadi ko haalte hen ko haalano e nguɗo botungo wiyango wonde journaliste waɗama hen ene wayno ko ala gueɗe mbaɗaɗe hen taw ko gueɗe classifié won gueɗe mbaɗaɗe hen noon ko gueɗe sensitive kono noon ene wayno ko ɓe jaɓani haalde ɓe jaɓani condamde dal ko way wonde foof e ko anda tan e balɗe ɓennuɗo en surtout en tuggi aljuma ɓennuɗo andama hono yimɓe surtout jeenoɓe kanko conseil makko kanko Walsh
Walls noon ko kañum woni conseiller kanko Donald Trump ko fati sécurité ene woni yimɓe heɓe liggotonoɓe makko ceekama ɗum noon segde ɗumen nde ko sibabunde surtout ene wiyede ɗiɗo document ji walla oɗo signal ene wawi taw ko ɓeɗon yimɓe kañumen mbaɗi nanni hen yimɓe ɓe jeyaka hen kono noon ko anda tan ne wayno ko kanko Donald Trump o seki yimɓe au moins kene wona tato walla nayo liggotonede makko kanko Walls o haali noon o kanko Donald Trump omo continue supportude hono kanko Walls ɗum noon ko neɗɗo ko goto e conseil ji makko oɗon kadi ne wayno ko nde mbaɗata oɗo conférence kañum hoore mum oɗo saaha ko Russie ko toon neluno e kadi ko ɗum ɗo fof ko e pour wonande démocrate en wonande kadi yimɓe hewɓe hay républicain puɗɗima wiide wonde ɗum ɗo henna ko violation hande ko fati ceggol ɓeɗo yimɓe tungɗade hande ko New York Times ko reporti wonde ko ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko biyeteɗo Laura Lumo ɗum noon ko sehil Donald Trump kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kaalo gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe leñamagal gueɗe ɗe ganduɗa controversie gueɗe ɗe ganduɗa ɗe gootay kañum hoore mum ni ko mbinoɗo wonde ko donc e nder terroriste bannoɗo toon to New York o ɗum ɗo ko wonde ko wona gonga ene wayno ko caggal nde kanko Laura Lumo nde o ari toon to Maison Blanche o fotte Donald Trump ene wayno ko ene tuuma wonde ko kanko yamiri ɓeɗon yimɓe yo ceeke ene wayno ko New York Times wi wonde ko kanko Laura Lumo nde o ari toon to Maison Blanche nde o jodde Donald Trump o holli mettere makko no fewi o yenni yimɓe hewɓe jeenoɓe équipe kanko Mike Walls ɗum noon o wi wonde ko ɓeɗon yo ceeke tuma hande New York Times ko haali kono kanko Mike Walls o hollani cuusal defandude yimɓe makko oɗon saha hay sinde wonde o welaka ɓeɗon surtout yenno wiide wonde ko kanko Laura Lumo yo ara omo haala wiya wonde ko ɓeɗon e ceeke ko way wonde fof ene wayno ko kanko Laura Lumo kadi e nder konnguli ɗi o haali toon to Maison Blanche o wi wonde sinde ko Kamala Harris kañum wonno hande président ene wayno ko Maison Blanche fof wontata ko mbiyata kari ɗum noon ko kari ko ñamde indieji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa raciste kanko Laura Lumo mandira ɗum haare wonde hakkude kanko Donald Trump go ummini haare hakkude États-Unis e leyɗele kewɗe surtout wayno kono Canada en ɓeydude ko fate frais douane dañi républicain ji hewɓe yantuɓe kadi e démocrate en pour hadde wiide wonde ko pour surtout hedno joofade kamɓe Canada e ɗum ɗon ko hunde ne wayno ko kala peeje Donald Trump to wonno yo nattu ɗum ɗon fof firti wonde ko oɗo saha joni ko kamɓe républicain ji hawnaki hay so ɓe continue supportude Donald Trump fuɗɗima wadde seeɗa caɗele hakkude mabɓe parti mabɓe yiyede won sarɗiyankoɓe taw ko républicain ji supporteur uji Donald Trump gonno ko noon suusde mumen reedu oɗo saha joni arde enen goota contre makko kanko Donald Trump ko jiiɗa ɗum kanko ancien président Barack Obama e kanko kadi ancienne vice présidente Kamala Harris ɓe mbawi kamɓe koye men ƴeftude konnguɗi ɗum noon koye ñande alkamisa ɓennuɗo ko wawi wonde fof ko kanko Barack Obama o haali o wi gila woteji ɓenni o jaɓani haalde o wonno koye omo watti haqqille makko mo daara ko waɗata ko kono e wayno oɗo saha joni kanko Donald Trump ko fuɗɗi wadde ko e nder mandat makko ɗiɗaɓa ko fate laamade États-Unis ko hunde nde meeɗani yiyede ko hunde nde ganduɗa en leydi ndi fof ene foti hulde ɗum ɗum noon o haali gueɗe kewɗe ko fate surtout henna kanko Donald Trump no yiiɗi waylirde gouvernement fédéral ni no sécurité won hen yimɓe hutorto hen wonde président pour menace de yimɓe ɓe ganduɗa kala yimɓe wonɓe yimɓe lundade e gueɗe e peeje makko kamɓe hutorto kadi wonde président surtout habde e école aji mawɗi ko wayno université ji sibabude kañumen koye men ene mbaɗa seppoji contre yidde makko e surtout kadi habde makko kanko Donald Trump won journaliste uji walla won yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko galleji avocat ji taw ko ɓeɗon e wayno ko e wiide makko kanko Donald Trump ko añiɓe makko par ce que ene défenda yimɓe ɓe ganduɗa en ko opposition ngaji makko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko Barack Obama o ko hunde nde ganduɗa en eɓe ɗaminno mawo yettu ɗon kono noon ɗo ko waɗata oɗo sahaji koni ɗum ɗo fof hunde on wayno ɓurti ɗum kanko Kamala Harris kañum hoore makko o fuɗɗima nde o ƴefti konngol nde o haali ha no fewi o wi o yiɗano wiide wonde ko mi haalani noon après o wona jalde kono noon e wayno ko kala koɓe kalno e campagne mabɓe emen Donald Trump nene waɗa ko ɓuri ɗum bonde ko jiiɗa ɗum wono kanko gardiɗo ko mbiyata Federal Reserve ɗum noon ko banque centrale mo États-Unis ngol wi wonde ko ene wayno ko haare nde Donald Trump umminoɗo saha joni surtout ɓeydude frais de douane wonande produit ji gummotoɗi caggal leydi ɗum noon kadi ene wayno kadi ko wonande kadi ɓeɗen leyɗele kadi kañumen koyemen wattade ndeɗon haare kala produit gummotoɗo e États-Unis jaaho caggal leydi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en ma tampine économie o
e ɗum noon hawnaki kadi ma ɓeydi ko mbiyata inflation. ɗum noon noon ko hunde nde ganduɗa kanko gardiɗo federal reserve biyeteɗo Jerome Powell siftinde on tan Jerome Powell ko kanko Donald Trump addunomo ɗo e laamu e ɗum noon e wayno ko nde Joe Biden ari nde kanko waɗi makko continue e nder wiide makko kanko Powell ko wi wonde ko en wayno ko hawnaki no ndeɗo hari ko Donald Trump fuɗɗi ko hen ɗum ɗon ma ɓeydu tinnude prix ma ɓeydu kadi gurdam ɗam ma ɓeydu tidde no fewi kono ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump e laamu makko ɓen continue hande hara nde mbaɗata nde yalti siftinde on tan ko liste yaltini ñande en leyɗele kewɗen jeeya hen leyɗele won hen taw hay produit goto ko ummotako to mumen kamɓe Donald Trump ɓe mbaɗi ɗeɗon leyɗele pour wiide wonde ko alay saago tarif o ɓeyde e ɗeɗon leyɗele ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo saaha joni fuɗɗima yiyede e nder marché ji surtout hende kalisaji to gossete ɗum noon e tugnade hande ko yalti toon to marché gonɗo to New York ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni hon dow perdi kene wona ujunnaji 2,000 sibabude kanko Donald Trump politique makko ko fate ɓeydi prix de douane ko wawi wonde fof ene wayno ko mono continue hande salade heɗade yimɓe joguiɓe harallagal ko fate surtout économie surtout e nder leydi ndi omo continue wadde ko waɗata ko pour wiide wonde ko kala ko waɗata ko ene wayno ko yettade par ce que kala ko ummotono caggal leydi fade Amérique ala hen intérêt. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Sénégal ko siftinɗon toon hande Sénégal woni ñalawma muɗum manditare toon to leydi Sénégal ɗum noon e wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o ƴeftino konngol hande ɗum noon o wiide wonde ko duwanade leydi Sénégal hitande 65 ko jogui indépendance muɗum kanko Bachir Diomaye Faye noon donc e nder discours mo waɗi kanko Bachir Diomaye Faye o d'abord o haali d'abord ko fate oɗo saaha joni koɓe gummi ɓe mbaɗa koɓe mbiyata audit ɗum noon ko compte uji kalate ɗum noon ko kalisaji ɗi ganduɗa kanko ancien président Macky Sall ɗiɓe takkimo mbi wonde ko tugui hitande ujunnaji 2019 ha yetti hitande ujunnaji 2023 kala gueɗe ɗe ganduɗa ɗe mbaɗano ɗum goni koye enquête ɗum kanko Bachir Diomaye Faye o wi donc hay goto daɗata e enquête aji ɗeɓe continue mbaɗɗi ɗum ko mbiyata ɗum ko édition o haali kadi ko fate Bachir Diomaye ko fate Macky Sall o wi wonde ene ko gonga e gonga Macky Sall jaɓɓimaɓe toon to palais ene woni ko kanko hoore makko waddi accolade Macky Sall kono omo andi Macky Sall ko wonko waɗata caggal won gueɗe ɗe waɗata par ce que kanko rokki ɗum avion présidentiel yo ya waɗoya hajjuyel muɗum tokosel no wiiri o wi kono omo andi Macky Sall wonko waɗata gueɗe ɗe ganduɗa hen o taw kanko hoore makko Bachir Diomaye Faye o haalani donc kanko Bachir Diomaye Faye e nder kadi entretien mo waddi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa jaltude discours o wi wonde ko fate ko haalte oɗo saaha joni ko fate justice toon Sénégal o wi wonde ko ene wayno ko o wi wonde komo jogui pellital no fewi surtout wadde kala ƴewtade compte uji kalaseɗi ɗi enen noon ko sibabude kanko Macky Sall o laami leydi ndi kene wona duuɓi 12 eyyi ɗum noon tawde neɗɗo laamima duuɓi 12 alay saago kañum hoore mum wawa jabade so tawi namdama wawa jabade ko namda kanko Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko o so tawi ko kala namdaɗo kala neɗɗo kalfinnoɗo gueɗe responsabilité ko fati économie so tawi ko on woni joofaɗo ɓe yimɓe mbiyata ɗum ko normal kono noon so tawi neɗɗo homme politique joofama tan yimɓe gona wiide ko règlement de compte o wi kanko arani o ƴeɓtade o wi e haqqille makko ala foof nde gueɗe patuɗe Macky Sall woni ɗe ganduɗa gueɗe ɗe o yiiɗi wadde o wi kono noon wayno ko no wiiri ni o wi kanko hoore makko kanko Bachir Diomaye Faye o wawa wiide wonde ko loi so fawi makko o ñawetake o wi donc en ndiɗo leydi kadi tawde kadi ko ene wayno ko duuɓi 12 ko kanko Macky Sall laamino ɗum alay saago bawɗo wonde foof alay saago so lawol sohli ɗum yetto ɗum e wiide makko kanko Bachir Diomaye Faye kadi nde o jokkodiri e jeydiyankoɓe o wi wonde ko ñande 2 lewru avril hitande 2024 o wi wonde ene wayno ko kanko Macky Sall ɓe mbaddi accolade o wi kono e wayno ko kanko oɗon saaha ɓerde makko ala koko lamno oɗon saaha o wi kono o wi ene wayno ko o yamiri avion présidentiel yo naw Macky Sall taw oɗon saaha ene yinno yaade to o wi kono noon on andi Macky Sall won gueɗe ɗe waɗata gueɗe ɗe henna ko gueɗe ɗe ganduɗa contre laamu makko kanko Bachir Diomaye Faye noon o haalani holko woni ɗeɗon gueɗe ɗe Macky Sall ɗe o takki ɗum ne waɗa ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni ko ɗum woni luurodiral gongal hakkude laamu makko e laamu ancien président
fa wi wonde ko Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi surtout wonɓe toon to Mauritanie ene poti ɗoftade luwaji walla kuule gonɗe toon kuule local ɗum noon ko siftinto no waɗino caɗele dumu no ɓenni ɗo hen hakkude Sénégal naaɓe walla Mali naaɓe walla Côte d'Ivoire naaɓe nanggatanoɓe toon to Mauritanie sibabude ngala kayitaji wonde toon to leydi Mauritanie wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardi leydi ndi o e nder discours makko mo haali o wi ko alay saago ɓeɗon Sénégal naaɓe wonɓe toon ɓe mbawa ɗoftade kuule gonɗe toon local ko fate henne kadi gondigal politique e leydi ndi o wi wonde ko oɗo saaha joni e wayno ko ma dialogue wadde ñande nogas jeetati lewru mai ɗum ko dialogue o kadi ko wawde ƴewde gueɗe ɗe kadi noɓe kaldirta o wi wonde ene wayno ko haalde surtout ko ɓuuri haalde Sénégal oɗo saaha joni est ce que ko kanko woni laami leydi ndi walla ko Ousmane Sonko woni laami leydi ndi o wi wonde ene wayno kanko Bachir Diomaye Faye o yiiɗi ko wonde ko o dañde premier ministre taw ko neɗɗo kewɗo doole ko neɗɗo kadi bawɗo wadde liggey muɗum o wi wonde ko gonɗinano guila ɓe garani e laamu wonde ko neɗɗo goto ne wawi ardade leydi ndi ene wawi gerde leydi ndi foof o wi donc mo gonɗini wonde ko leydi ndi wawata laamede tan ko so tawi pouvoir ene fecca hakkude makko e premier ministre o wi ɗum woni wayno ko kanko premier ministre o omo hooli ɗum ene wallimo surtout henna won gueɗe kewɗe ko kañum halfina ɗum taw wona hunde fof ne remonté makko ɗum ɗo kadi ko hunde wawde wallede o wi kadi omo continue gonɗinde wonde ko hawnaki ɗum ɗo foof ko hunde kadi ɓe continue yañede surtout henna kadi so kaldigal ngal yiiɗi waɗe ñande nogas e jeetati lewru mai so waɗi donc ko fate juste leydi Sénégal o kanko Bachir Diomaye Faye o wi wonde ko Sénégal naaɓe en continue en jogui droit namdade wonde ko justice yo waɗ liggey muɗum way ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof kadi o wi wonde ko teskuye baɗaɗo surtout yenno ko caggal hohoɓe hewɓe ɓe ganduɗa en oɗo saaha joni en enquêtaɓe won hen naggaɓe sibabude gueɗe ɗe ganduɗa patɗe e jawdi ndi tawaɗi no bonna e nder taw koye jimani ɗumen ɗum noon wonde o wi wonde ko kanko Bachir Diomaye Faye o yiɗi justice leydi Sénégal wona justice joguiɗo indépendance justice kadi joguiɗo baɗowo lawol muɗum kadi bawɗo wadde e gueɗe ɗe ganduɗa ene kala ko ñawata taw ko hunde ko lerde e kadi ko hunde lamde ɗum noon surtout yen habde ko fate kala ko fate corruption tawne wawi ankidde bawɗo wonde foof ɗum noon wi wonde ko ene wayni ko wiide makko kanko Bachir Diomaye Faye o wi ko ne waɗi yimɓe won ganduɗa kañumen koyemen won yimɓe ɓe ganduɗa en wonnoɓe laamu walla yimɓe ɓe ganduɗa takkinoɓe laamu oɗo saaha joni joguinoɓe kadi bénéfice aji par ce que hay goto wawa memde ɗumen kono e wayno ko justice leydi Sénégal o yiiɗi ko wonde ko hay goto ala droit wiide wonde ko laamu loi walla kuule potani yettade ɗum ko haali kanko Bachir Diomaye Faye ko jiiɗa ɗum ɗon o wi wayno ko ma leel ko noon hawnaki kamɓe koye maɓɓe Sénégal ɓe goni koye liggade pour ƴewde hebde kamɓe koye maɓɓe kalis maɓɓe taw ko kamɓe leydi Sénégal ɓe jeeyi o haali noon o wi wonde ko en waɗi caɗele kewɗe ɗe ɓe ganduɗa ɓe tawi ɗon ma ñalawma ar ɗum hunde fof ɗum ɗeɗon gueɗe fof maɓe oɗon jiitan ɗum peeje o wi ko noon omo siftini tan leydi Sénégal naaɓe ene wayno ko odidde mo mbaɗatno hen surtout e lebbi gadani manda makko ɗi henna ko wawde ƴewde beele ne artirde hoolare e leydi ndi artirde kadi waylude gestion leydi ndi e ko fate ngaalu no foti toppitirede ɗum noon wi wonde kadi ene wayno ko eɓene continue oɗo saaha joni haaldude e FMI pour beele wawde ko fate caɗele lurodiral gongal hakkude mabɓe kamɓe FMI ko fate ngaalu leydi ndi kono e wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye kadi o holli wonde ko o softanani no fewi luuɓade kalisaji gummoto e caggal leydi kono maɓe ƴeewa tan hol e laamu makko ɓe jiiɗi ko ƴewde beele Sénégal ne jogo indépendant e hoore muɗum taw ne wawa kala ko sohli taw ummoto koye leydi nder leydi Sénégal ha hande gasditiren toon to Sénégal en wayno kadi ko tumnade kadi e ko haalate sibabunde kamɓe assemblée maɓɓe national baylugol maɓɓe kuulal ko mbiyata amnesty ñande 2 lewru avril ɗum noon ko waylude wiide wonde ko batte ɗum kamɓe député du Pastef oɗo saaha joni ene tuuma wonde koɓe jiiɗi noddude hono Adji Sarr wayno wiide wonde ko kañum ko sibabunde kañum hoore mum walla kalmisagol muɗum Ousmane Sonko wiide ko Ousmane Sonko memi ɗum ko ɗum waɗi haareji walla ɗum waɗi seppoji bonnoji tuggi hitande ujunnaji 2021 ha hitande ujunnaji 2023 ha yimɓe heewɓe maayi hen ko kanko woni responsable kanko Adji Sarr kono noon e tumnade hono kanko karalla ko
ko fati droit kanko biyeteɗo El Amat Thiam o wi wonde ko ene wayno Adji Sarr wawa jamais juge wawa wiide ene waɗan ɗum mandat d'arrêt par ce que Adji Sarr nde yaltata Sénégal nde ala enquête dewnoɗe muɗum yalti Sénégal ko comme koye belaɗe mum yalti donc ala fof juge bawɗo wadde ɗum mandat international pour artire toon Sénégal par ce que kamɓe yimɓe Pastef ɓe mbi alay sago kanko Adji Sarr o artire pour enquêter holko woni sababu kanko hoore makko mo waɗa ɗiɗon complainte uji ko jiiɗa e ɗum ɗon e wayno ko won ko goto kadi kañum hoore mum ko kohowo ko fati arme bono biyeteɗo général Moussa Fall kañum hoore mum eɓe mbiwa ene tuuma wonde ko kamɓe yimɓe Pastef ɓe jiiɗi ko kañum hoore mum tunnade hande ko yimɓe médecin yimɓe avocat ji mbiyata ɗum sans frontiére mbi wonde ko sibabude baylugol oɗon ngal ɗum kuulal amnesty ngal mbiyata ɗum kadi mbatti ɗum kuulal biyetengal interprétative kanko général Moussa Fall eyi ɗum noon kañum hoore mum no gardinoɗo commandement gendarmerie toon to leydi Sénégal to ɓe mbi wonde koye e nder seppuji bonnoɗe hitande tuggi hitande ujunaji ɗiɗi nogas go ha hitande ujunaji nogas tati kañum hoore no foti noddede kañum hoore mo ñaawe walla enquêté kono noon tumnata hande e kanko Amat Thiam jeeya kadi ko karalla kadi ko fati droit kadi koye organisation mbiyata justice sans frontiére o wonde ko Moussa Fall général Moussa Fall wawi nodditede tan ko wawi addu ɗum tan ko soit ministre de l' intérieur walla ministre toppitiɗo ko fati arme waɗa décret henne kañum hoore wi artirene ñaawe kono noon tant que ɓeɗon mbaɗani ɗum ɗon assemblée nationale mo Sénégal walla procureur mo leydi Sénégal wawa addude action contre muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ngal ɗon kuulal kadi bayral ngal mbiyata joni han kadi wonti kuulal interprétative ɓe mbayliti ɗum subabude no ɓe jiiɗiri tugnade hande yimɓe wonɓe lundu ko kalata ɗum noon ko continue addude caɗele oɗo saha joni toon to leydi Sénégal hakkude mabɓe kamɓe laamu Bassirou Diomaye Faye e kamɓe yimɓe jeeyaɓe opposition bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare haɓude min joganno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi siftinde tan hande ko aljuma 4 lewru avril hitande ujunnaje 2025 en mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.